ko mani gurɗo ko woni ko wayi maayɗo pelle yiɗɓe Abdoulaye Elimane Dia Kalajo puɗɗi moƴƴere so waɗandemo silki on silki yuɓɓinama to Demet ñande aset 13 lewru avril 2024 to galle makko Demet ton sababu garangal ɗo pelle ɗiɗe so wadde silki Abdoulaye Elimane Dia ɗum woni garangal diwan o e gurɗe fof hawri ɗo e galle Kalajo ne mbaɗnaɓe silki wadde ko hande cahiɗiɗɗe puɗɗi kono so hawre welede Allah hitande fof koɓe waɗo caggal yettude Allah e julde Rasulullah yettude cahi ɗiɗi ɗe min beltima kala komin puɗɗuno hen e kala komin jakorno hen min dañi hen ko ɓuuri ɗum saabu ɗum neɗɗo dañani ko ɓuuri silkude deftere cahi ɗiɗɗe machallah galle Abdoulaye o sa ari a sorata mo wuuri kadi ɓuura so hawre welede Allah wasiyam hen neɗɗo kala ɗo wawi wonde yo huul Allah ko adi taw caggal kulol Allah ko jokku enɗam ko adindemo maaya so huuli Allah o jokki enɗam kala ko dañi yo rende no Abdoulaye wano ni so neɗɗo yi caggal mo moƴƴi ko gila yeeso muɗum fuɗɗi so yeeso moƴƴani caggal wawa moƴƴude wadde so neɗɗo dañi yon kala mo yettani sababu hay Allah o yettata addimin ɗo noon hande renduɗo en e nder Demet Delwuro Adama Samba Tasko lamɓe leegal jiggor ko sababu nde Abdoulaye Elimane e tawno so neɗɗo yettani sababu yettata Allah oɗo sababu foof noon jeeyi ɗum ko Abdoulaye Elimane yo Allah ɓuuɓamo to woni to nde wona yidde ɗamanu wona yidde haydara min jiɗiri noon ko saabu Allah e nelaɗo mo wuuri o mayina min jiiɗi ɗum tagi min wadde silke o min mbaɗinimo noon konkoye gandagal mayɓe julɓe fof tawno to tagaɗo fof ne ɗamini mayde o silki yuɓɓina koye tawtorede almami wuro ngo ceerno Djiby Ba tawtorama hohoɓe diwan o ha tengte sernaɓe